الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam on calminama salminama yimɓe aljanna assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ndeysan yimɓe aljanna salamun qawlan min rabbir rahim salam la ilaha illa allah salminma tahiyatuhum fiha salam la ilaha illa allah muhammadu rasulullah ndeysan gellayi wi alijanna welinanore yanoɓe gartata gellayi alifal ko almustafa sallallahu alayhi wa sallam nan toon allah nan toon wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira ووجوه يومئذ باسرة جيتنا للجنة لونيوجه بنجيا الله صندلين ببينون بنجدا المصطفى حبيبي المصطفى كبي شمنا كبي قرآن كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ولا يكلمهم الله وقال اخسئوا فيها ولا تكلمون بمبي جري نروان ويرتي جريني هنده هاي غور حالدتا امون اون كالدتاكي كن نفع اون بنديرابي سهيلابي اي نام اون سلميناما يمبي الجنة جلجل بي كاكابي e kan hanɓe moƴƴuɓe ɓe on calminama وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إنام سأسلمنا أيام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بيا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ننام بندم بما سدبير حالها هاي سبيه سلمينيما بيا الله يميراني نلادو يميراني الله بي سأسلمنا يا سلمين كبوركو چلمين داكو ولا ندوتاكو چلمين داكو ساواتاني awofi Allah ndesan kawam gorko almudo o wi so neddo wima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ko kissa Suleymani gonden mi yejjitane koy introduction gonden bandirabe julbe o wi so neddo wima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mbiyamo no foti jogida e baraji baraji no poti bandirabe sehilabe wallahi Allah yemirande wadi al mustafa wi هلك المتنطعون oy pawa horum e diine ko Allah fawani ko talkido waji goto yimbe de danno jami hakkunde leydi e leydi garme frontière ko jam ndeysan gaabi leylay so mi tacci frontière o tan mi natta dañde réseau mi wawa haaldude banda men mbimi mbaare sesa mi téléphone yaay bandam wiyamo ila liqa nena donumi min jettima frontière e min tacca e min jini bennude to min payto ala réseau mi wawa haaldudema ham yettoyor paamiro nenam bandam joni non badidi haaldudema nenam bandam o téléphone yummakko yimo sambelam ya nene mbeɗen yaha nene joni min tacca o ronko wiide yummakko au revoir ila liqa so yehino o maayi yummakko sunowi ndeysaan sambelam de taccata nde min kaldani kanko non so yummakko maayi caggal makko nenam bandam donkumi haaldude mum ene yema on pawi yimɓe ko Allah fawani ɗumen nelaɗo meeɗa wiide ɗo jooɗi goto omo taaro woodi calmin ɗum o ruttani salminago nde o taroto nde bandiraɓe sehila hoccere suma holko Allah wi ko Allah haali wona min wa idha hiyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba bandiraɓe hay salminago koko ñawate bandiraɓe sehila koye Suleymani gonɗen ya mufahim Suleyman fahimni ya muallim Adama allimni an jittoɗo gandal o mbiya Allah an pamnuɗo Suleymani famnam an dokkuɗo Adama gandal hokkam ɗum waɗi Qur'an fof Allah wi wa qul rabbi zidni ilma
Al-Mustafa o wi'aka yo ɓeydiro jawdi walla galle walla beel walla ɓiɓɓe o ala allimo yo yiilo gandal wallatma e andude sirat mustaqim ganda ko Allah yiɗi ganda ko Allah yiɗa ganda mo Allah yiɗi ganda mo Allah yiɗa jiɗa mo Allah yiɗi gaña mo Allah mo Allah haɓi kaɓoɗa ɗum mo Allah welɗite belda e mo ɗum woni yidde jomiraɗo subhanahu wa taala. Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam mbiye sallallahu alayhi wa sallam o yimo on yiɗani moƴƴere o rokka mo fiqhe e diine o faama diine bandiraɓe sehilaɓe aynam ɗum waɗi Souleymani ko pamnoɗo bandiraɓe sehilaɓe aynam. wa Dawuda wa Souleymane إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما ديسان داود سليمان إبن نياوة بندرابي سيرا هل كيبي أينابي bey mumen walla baali won naahe ngesa janano ñaayi ɗum bandiraɓe sehilaɓe ma ñes papis combis tu sais ce que signifie ñaayde c'est les moutons qui entrent dans un ferme et nden nde iitide ko ɗon wayi eynam ñaayde firti ko baali ma naahe ngesa janano walla les nagge ene waɗi gallaɗi mawɗi ngeloba ala gallaɗi ananima ñes e mbeewa woni waɗata mais mbaalu waɗata ko ma a faami ɗum ɗo firti mbeewa e nagge jiida mbaalu e mbeewa jiida e an ma ñes kono ɗo France o il faut distinguer entre les mbeewa et les mbaalu eynam beyi naata e ngesa makko ndeysan ɗi ñaayi woni ñaami gawri ni e ñebbe ɗe ndeysan ƴeew ndeysan kan hano e jallo tan mbeewan ñaama mbeewa naata gesa ñaama ñebbe mon woro e lew duko astagfirullah tubali e kanko koye beyi makko naata e ngesa amen ɗi ngari ɗi ummiri ko ga hoto falo ani malal to ɗi ummiri tan ɗi naata ga ɗi ñaayi duka tan ndeysan ene yurmini jaljalɓe kan hade hoto ñaayi e gesa mabɓe on ɗani joni noon beyɗi ñaayi ngesa janon bandiraɓe so ngesa beyi so ñaayi jamma ɗum ɗo jomum joom beyɗi yoɓata kono so ñaayi ñalawma joom ngesa kañum foti rende ngesa mum koni saria wi. Souleymani e Dawuda eɓe ñaawa e nde ɗo ñaawore Dawuda wi on mo beyi mum ñaayi ngesa jananba joom ngesa ba yo ƴettu beyɗi. Souleymani wimo Dawuda ala ñaawore wonde o wimo ko mbiɗa o mbimi beyɗi bonni ngesa janan e baali ɗi joom ngesa ba yo totta beyɗi omo ɓira omo itta hen bukki e ko nandi hen joom beyɗi ñaayɗo ngesa ba o wona e fewnude ngesa ba so ngesa ba wontino wano o rutte beyi makko joom ngesa ƴetta ngesa mum ɗum waɗi ali fa fahamnaha Souleymane wa kullan atayna hukman wa ilma ndeysan ko ni wayi ñaayde woni ñaamde ngesa janano an ma ñes e mo neveu son ganda ko fitti ñaayde nam. wa Dawuda wa Souleymane ndeysan joni noon Souleymane kañum roni Dawuda kelsma holko roni o roni ko gandal ay gandal kañum waɗatma andude sendude eko moƴƴi eko moƴƴani bandiraɓe sehilaɓe sa yiɗi gandal noon hul Allah enam fattaqullah wattaqullah wa yuallimukumullah ilmullahi nur fo nurullahi la yu'ta li aas bandiraɓe sehilaɓe gandal Allah qur'ana o sunna o ko leeral Allah rokkata ɗum gofowo Allah ya أيها الذين آمنوا لو أنزلنا هذا القرآن واتقوا الله ويعلمكم الله وسارعوا إلى مغفرة من ربكم الرحمن علم القرآن ɗeɗo ayeje e yo lelle no mbaɗanta hoto helam jungo hoto taƴam jakka jamma hiiri min kumbe ɗum ɗon e rende ala ɗeɗo ɗiɗi ɗe ndendata e ɓernde julɗo so yollele ari qur'ana dogat so qur'an ari yollele doga bandiraɓe sehilaɓe ma ja'ala li rajulin min qalbayni fi jawfi bandiraɓe sehilaɓe woni furankoɓe ndeysan ɓe ɓirata ko bone ɓe ñamata ko bone mbewma nane wuuro ene ñama paaɓi ene ñama gawri ene ñama samme pawa jaljalɓe e kan hanɓe pawa barmi mumen ndeysan ndiyam fayande yulde nan fawi hen lacciri nane hen daneri mboɗeri ene surtine farmata nan dunca o rumto tan ndeysan hade makko rumtade omo dunce ñebbe nan les kañum woni ndiyam fayande ene wonde dene buude baba galle dawi suwa taw joftude sukaɓe nan ngar hankadi jaljalɓe eɓen taari barme o eɓen jala eɓen moosa eɓen pobba eɓen gama nene yawno noon rokkam ɓodde joni baba ara joni ñebbe ɗe hankadi defte ene dunce ndeysan farmata ba ene dunce neɓe sa hurtima galle jaljalɓe a tampat
aɗan dunca ñebbe aɗan dunca haako aɗan dunca jaga ayaya tan mbeewa ari tan duña barme tan ndiyam fayande rufa ayaya ɓe mbaala noon asik Samba Diallo walta huddema ha weeta yo Allah firtu baɗo mbeewa yo Allah firtu joom mbeewa horo ya makka horo nawlir ay joom mbeewa hul Allah hul hum mbeewa ma waɗ hen gaynako aynan ma bandiraɓe sehilaɓe nam sama cammin sama soppe ñaar bul ànd ak ñoom yamal qiyama bul bokkaale bul tooñ jaamu yàlla boo tooñee jaamu yàlla yàlla moo koy fayul ku yàlla fayul nag nga xam ne boromam alkuna sankuna bandiraɓe sehilaɓe en ummima ɗo ene paɗentol toon to hudu woni samfeƴƴore bandiraɓe sehilaɓe enam en mbino samfeƴƴore haali tati o wi wa jituka bi saba'in bi naba'in yaqin la ilaha illa allah muhammadu rasulullah enam hudu nde yeehi to yaman o tawi yimɓe ne mbaɗa shirku o mettini ndeysan enam wajadtuha wa qawmaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasadduhum ani sabili fahum la yahtadun la ilaha illallah o yiɓeɗo tawmini men ndeysan Allah rokki lamɗo o danki mawɗi eɓe cujjana nangue ɓe cujjanta Allah ƴew ndeysan sam feƴƴore wone wadde amadou bil ma'ruf o wonti da'iya en mbino hordalu ko da'i an noon a siftini galle ma nela sallah sallam kullukum ra wa kullukum mas'un an ra'yati gola mo goto mom fof ko gaynako ma namdir ko aynara ko Samba yelam a juuli ummu jul baba ummu jul gadda saralla gadda sajede so ummaki ndufa e makko ndiyam sabu goppuɗo njuulu o yalti diina ha laaɓe bandiraɓe seeɗa ƴe sam feƴƴore wi allah yasjudu lillahi alladi yukhriju lkhaba'a fi lsamawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim la ilaha illa allah muhammadu rasulullah bandiraɓe sehilaɓe ƴeewa sam feƴƴore ene waɗa liggey annabaɓe o wi ɓeɗo kam ɓe cujjanta allah on jaltinowo ko suuɗi e leydi asaman ndeysan ene andi ko cuuɗɗon omo andi ko peññuɗɗon allahu la ilaha illa joom danke mawkiki joom tron mawɗo o joom arche mawƴo o wallahi hay tan feƴƴore ene andi allah heewɓe men ganda Allah ɗum woni Allah wi walillahi yasjudu man fi samawati wal ard wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-'adab kala ko Allah tagi ene subkino ene sujjana Allah yimɓe noon ko seeɗa heen wona yimɓe ɓe fof cujjanta Allah sam feƴƴere wi Allah dokko arsugo o gaddo toɓo o gurnowo o maynowo o ɓe cujjanta ɗum kono seyɗani yonnaniɓe golle mabɓe ha ɓe goppi sirat mustaqim mo ñagorɗe laabi sappo e jeeɗiɗi mbiya ihdina siratal mustaqim ndeysan Souleymani wimo an sam feƴƴore mamin ƴeew ko kalɗa ko gonga walla wona gonga il faut vérifier l'information hadema haalde bone taw ko haala ko fenade mbaɗa passé message o tawi ko fenade daña hen bakkat ha dargue daro bandiraɓe sehilaɓe aynam ceɗɗo suma ko Allah wi يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا so fasik adini information what verify tan ko authentique wala wona authentique so ke mo wona julɗo so adini information non e ndaw ko hawni la ilaha illallah muhammadur rasulullah Souleymane ko haali ceerno Ousmane ala sananduru asadaqta am kunta min alkadhibin idhhab bi kitabi hadha faalqihi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un Souleymane yimo ƴetto oɗo lettere nawa ato Bilqis oɗo debbo ɓeɗo rewoɓe nangue beddoɗa e mabɓe lettere o ndumtoɗa noon jaaha seeɗa haɗo woɗɗi gona e ƴewde holkoɓe jogori haalde bandiraɓe sehilaɓe annabaɓe ndeysan mbaɗata vérifier l'information est nam debbo ndeysan ko pamɗo ko pesiɗo ndeysan bawo seydi ba pullo e nam qalat ya ayyuha almala inni ulqiya ilay kitabun karim innahu min Suleyman wa innahu bismillahi rahmani rahim holko winɗa e lettere ceerno Ousmane bismillahi rahmani rahim o fuɗɗoraki ɗum ladies and gentlemen mesdames et messieurs bonjour les fillettes ala ko inde Allah bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahim ko inde Allah alhamdulillah ko yettude Allah sen guuri ha yontere fande ƴeewen holko woni oɗo lettere wona hoto helam junggo hoto taƴam cakko ala ngare ndewen Allah goto o goppe shirku goppe bida goppe ñoore goppe lorlude julɓe mbaɗe ko moƴƴi kaale ko moƴƴi
ƴeewi ko moƴƴi ila liqa so Allah jaɓi jokken yewtere Souleymane ben Daoud. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.